Gabarkeji serandele delefo e barkeji almaguru gunas. Gabarkeji serandele delefo e barkeji almaguru gunas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En gari ɗo hande e Daka Hoore Fonde. Daka Ceerno Mamadou Ibrahima Deme. En tawi ɗo miñi ko en Ceerno Abdoul Majid Deme e Ceerno Oumar e Ceerno Abdourahmane Deme almami Juma Boppo. Aduɗo ɗo yogo e médiaji arnoɓe Daka yidde andude hunde e Seydil Hadji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Ɓaari won hen heɓe ne ngara ko hoɓɓe ta ganda yimɓeɓe ganda kadi forteɓe wawde namdede wadde min totta ɗeɗo golle yo min balluɓe min kollaɓe andoɓe wawoɓe haalde ta ko haala siwtaka ta wona tottaɗo micro fof haala nde wonno hande haaloɓe ko ganda e haaloɓe ko jananaka ɓuuri hewde kadi ɗum ɗo ko karalle ɗe gandanɗa kala ko naati hen hankkadi naati koko yahata e aduna hen foof ko ɗum waɗi mbaɗɗen ndiɗo juɓɓude yidde siwtade ta kala ɗo yotta ta tottateɗo o ene andi ko haalata ɗum addani min suɓade ɗo amin cuɓoriɗo kadi gueɗel gonguel walla gueɗe tati ko ɓuuri addude min ɗo ko tarikh Ceerno Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ɗo haala foof Hoore Fonde ma haale e hakkude Ceerno Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu e Hoore Fonde. Tarikh Ceerno Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ɗo haala foof ma alqur'ana haale ɗo ko Daka Hoore Fonde wadde ɗo ɗum no wawi addude min ɗo. Tarikh Ceerno Mouhammad Saïd ɗo haala foof qur'ana ma haale ɗo ne kadi ko Daka qur'ana o gondoliri hen e Ceerno Mamadou Ibrahima Deme rahmatullahi alayhi to banggue alqur'ana gollal jañgal ha yeehi ha rutti e joomum o jokki o gollodiri ɗum e Ceerno Abdourahmane ɗum ne kadi emin jiiɗi hen hakkude Ceerno Mouhammad Saïdou e qur'ana e hakkude Ceerno Mouhammad Saïdou e Ceerno Mouhamadou Ibrahima Deme e hakkude makko kadi e Juma Boppo ka o tottuno Ceerno Mamadou Ibrahima Deme ha arti hande e juuɗe Ceerno Abdourahmane Deme e ɗeɗo gueɗe woni ko addunomin ɗo. Bisimilla moɗon Ceerno. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Mouhammad Saïdou dey ko belɗo haalde ko beɓɗo haalde sabi kala to iwruɗa aɗa wawi ordude toon a gaynata golle makko. Ceerno Mouhammad Saïdou noon hakkude makko e dental Dakar nanama e hono makko o wi wonde aduna o ko ɓuuri hen hewde o gollodiri ɗum koye Dakar ko ɗon o wi ɓame on dañi ko ɗon o wi kaver aljuma e dimanche goto foof yo ɗaccu ko waɗanno ara tengti noon e dimanche o wi yoɓe gandu noon ko neɗɗo yaawi arde ɗon foof ɗon tawata nura Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɓoyi ɗon fof ɗon ɗaccata nura Allah sallallahu alaihi wasallam juma ka hade makko hebde ka omo dartanno nokku ɗo omo rewa Allah omo rewda e dental ngal ɗum ko 66 o haali ɗum o wi omo darta nokku hayso ko million-ngaji 10 mi naata toon mi nadda e mon nde wonno on saaha million-ngaji 10 ene tiiɗi ɗum ko 66 o haali ɗum seede mum ko Ceerno Baba Galle Amadou Hammad e banda he omo wiya miñam sellani ko min yahoɓe Tamba e Ceerno Baba Galle noon mbi ɗum ko 1966 66 noon o heɓoyi nokku o ko 74 hankandi kam waɗede jumande ko 74 o waɗi juma kam e won saaha heddi omo suuɓo almami nde wonno kanko ko woni makko fof
ko Allah inula ɗum o ardini kanko ko keɗɗo caggal ko ɓen golli fof ko ɗum o waɗata Allah e hoddiroji mum gaddanimo Ceerno Madi Ibrahima o wi noon dental ngal en dañi almami kala noon mo foti gabbel zarra miiji ene wona almami kaɗo juma o miiji ɗum yo andu wona kanko Ceerno Madi Ibrahima kañum tinani ɗum hayta o wi baɗeteɗo almami o ko denɗo alqur'ana ko janguinowo alqur'ana kala kam mo renani janginani yo andu kam wona kañum bam makko ko denɗo alqur'ana ko janguinowo alqur'ana kala mo wayani noon bamo wayani noon yo andu wona kañum tani ko Ceerno Siré ko janguinowo alqur'ana ko jangguɗo alqur'ana kala mo ɗeɗo gueɗe tati ngala e mum yo andu wona kañum o deƴƴi o haalani inde Ceerno Madi Ibrahima caggal ɗum nde wonno omo andodiri e Ceerno Madi Ibrahima kono dental ngal anda Ceerno Madi Ibrahima no feewi banggue Dakar o wi on wiyete ko Mouhamadou Ibrahima Déme Ceerno Madi Ibrahima nde waɗa ɗum almami nde tawaka tinani ko biyeteɗo Yaya Sy ko on haalani Ceerno Madi Ibrahima o wimo an a yeeyanki dental o wi ala mi yahani o wi ceerno toɗɗima hanki almami o wi holmo toɗɗi o wi mbuɗo sikki tan ko an o wi ala o wi jaa toon e ko ni o toɗɗori Ceerno Madi Ibrahima o wi noon mami adda noon almami kulɗo Allah kala mo juunima julde mum jaɓe o wi noon somi alaɗo Ceerno Mouhamadoul Mansour alaɗo ko kanko heddoto e eyyi ko ni kam woni ko ƴettumi e tarikh he e waɗi goto e aljumaji o wi Ceerno Modou hande noon mboɗo safruma hande ko an junnatami nde wonno sa junni kam hankkandi keddiɗo fof sa junni ɗum hankkandi yitotake no hoore mum kan juma ko Ceerno Madi Ibrahima julni mo o wi hankkandi mi safrima eyyi hankkandi moom juunuɗa fof hankkandi fiitota ko becce eyyi ko ni kam woni nde wonno hakkude makko e jinnaɓe amen o Ceerno Ibrahima ɓami koto Ceerno Hamme kamɓe gonduno toon kamɓe janggidi toon gila on saaha omo jotodiri e jinnaɗo amen o jinnaɗo amen o kañum jogino baydaji galle Ceerno Hamme Baba jinnaɗo amen o wi min wonde kala darsumo Ceerno Ceerno Hamme darsinomo ko Ceerno Seydou famtintamo 64 kanko jinnaɗo amen o hawre Ceerno Seydou ne ari hoore fonde omo arde Chérif Mamadou Habib jinnaɗo amen o reggimin min ɗeɗo tata Ceerno Abdoul Madjidou o Ceerno Oumar o e goɗɗon wi Ousmane Abda on ko ɓi mawni ko o nawi min to Ceerno Seydou ɗo galle Ceerno Amadou hoore fonde ɗo o wi Ceerno hakkude men kam ɗum ne wayno ɗiggini joni ko ɓesgam ngu garmi halfindema kalifma Allah ɓesgam yeeso e caggal ɗum ko 64 ñande hen ko alhamisa on saaha noon nde wonno komi suka mi anda duuɓi to yarata kono kam 64 o kam ɓuuri andi ko 64 ɓuuri andi kadi ñalawma o ko alhamisa e ɓuuri andi kadi ko galle Ceerno Amadou ɗo e ɗum waɗi omo jettodirno e jinnaɗo amen omo andodiri e mum Ceerno Madi Ibrahima kadi ɓe jotodiri ko ɓooyi saabu Ceerno Madi Ibrahima de ɓaari sari e Dumga ari ɗo e Dakar 63 ari ɗo e Madina ari ɗo ko 63 jele nden ene ruttina e makko so ari nde yettima fof yettotomo ko sumun alqur'ana Ceerno Madi Ibrahima kala yetti Ceerno Seydou o janggat ha ceerno wiyamo yoni ko noon ɓe gondirno ha Allah hoddiri juma ka o waɗi juuɗe Ceerno Madi Ibrahima ko ɗum ɗo woni fodde ko ndenmi e to amma janngingol alqur'ana Ceerno Madi Ibrahima e Dakar Ceerno Madi Ibrahima o janngini duuɓi nogas min koye baydaji makko to ko si jeyanomi 1960 min gondi dungo mo jangga sharia
koye ɓurɓe fadduɓe e almuɓe makko jeeyami e on saaha o jangguini duuɓi nogas o dañani denɗo o wulliti ceerno Mamadou Seydou wi ceerno min dey mi jangguini alquran ha mi tampi mi ronki dañde denɗo ceerno namdimo no jangguinirta o haali mi ko ni de kam jangguinirte o wi ko ni kam no mbiɗani ko ni tigui jangguinirte eyyi kono noon so Allah jaaɓi tuggude hande fay yeeso fanzur ila asri rahmatillahi kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha fanzur ila asri rahmatillahi kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha fanzur ila asri rahmatillahi kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha o rewe oɗo ay laabi tati o wi mi yamirima ya jangguiɗo alqur'ana e Dakar sa jaɓi ko wimi ko noon a heewat ɓe ƴakkita Mbour a heewɓe ƴakkita Mbour 74 siraji an ko nden naati jangde e juuɗe ceerno Madi Ibrahima siraji an président sewota siraji an o eyi ceerno siraji an kankoye mawni kono wiye Abdoul Aziz jangganno ko to ceerno Mad Bachir don hawre ceerno Mad Bachir hawre la jal e Sidi e Ahmad Soukayri kamɓe nayo ba mabɓe addi ɓe juuli ceerno Madi Ibrahima mbino kadi nawaɓe Fouta Abdoulaye Mamadou Kaw miñi ko mbi ala ceerno Madi Ibrahima nanɗo ko bawɗo alqur'an o min de jiɗmi ko sukaɓe ɓe gonata ɓe jangga tawa ɓe kayɗani wawtude ɓe ceerno Madi Ibrahima siraji an ko nder naati jangde Abdoul Aziz ne dañi takande kono ko kamɓe noon ndendoyi deftere nde siraji an 77 naati 78 taw reeni deftere nde e kamɓe fof ɓe ndeni deftere nde ha ɓe ɓaari ɗon alqur'an ɓe ɓaari kam e nanggugolam kam ko 83 o kam siraji an Abdoul Aziz e goɗɗo wiye Hammad Cissé Jamakuta kamɓe gadi ɓaarde ɗon e duɗal he alqur'an gila nden noon ha joni duɗal ngal ene jangge ene reene kadi tawi kanko ceerno e 73 o ceerno Saydou Doro ene addi baawi ɗum ene ɓaara ɗum alqur'ana nden o ƴeewi o tawi on ko bawɗo alqur'an ceerno Tidiane Faty o ko mawɓe gaddonno sahal ko oɗo ko ɗum jogui o wi min noon mi feliti duwade alqur'ana yo jangge Dakar reene e Dakar rijalan woni sa 73 kanko ceerno Saydou o duwi yo alqur'ana reene e Dakar rewɓe e worɓe nde wonno kanko ɗum ko haaju makko ko himme makko e gandi kankam alqur'ana e sunna sallallahu alaihi wasallam ko ɗum tan woni duko makko jamma e ñalawma ɗum tan woni golle makko e yo Allah yoɓan en mo noon moƴƴere yo Allah yoɓan en mo noon moƴƴere sabi o heɓɓitima diine o saha mo Allah feñinimo o tawi Sénégal geɗe ɗiɗi ene kuufi leydi ndi ene yeehi ha nguufi ɗum huufuno leydi ndi ko Senghor hefereɓe ene kebli ɗum yo ar nanna catholique e Sénégal wahabiyankoɓe ene kebli ene ngari wattu leydi ndi wahabiya ɗeɗo gueɗe ɗiɗi tan ene kuufi leydi ndi Allah addi moɗo yolta hakkude ko kanko heɓɓiti kono tawi keɓɓitima kanko heɓɓiti leydi ndi e catholique agal kanko heɓɓi leydi ndi e wahabiyankagal kanko heɓɓiti law Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala yo Allah yoɓan en moƴƴere nde wonno kanko ko rahmatullahi l-uzma Allah waɗimo tan ko keɓɓittoɗo o heɓɓitima enen haal Pulaar en sabi o tawi ken yanɓe to banggue batu haal Pulaar en ene jogui diine ene jogui laaɓal ene jogui gandal ene jogui jambaragal ene jogui karasiragal kono rendo ala a tawata ɗiɗo tato ene ndendi ene mbawi waddude galle fof mo tawɗa ko muttu muttu ne wayno leydi leggal fof gaɗa ko muttu muttu ne wayno leydi wuuro fof gaɗa ko muttu muttu ne wayno leydi ko kanko heɓɓiti ene ɗum caggal batu Cheikh Oumar ko batu maggal woodi batu gammu woodi hay hal bolon jahatan maggal walla jaha gammu batu Daka o on heɓɓiti haal Pulaar haal Pulaar aduna o fof wona keɓɓitagal haal Pulaar nawnomo e ɗum kanko o heɓɓitino tan ko diine o kono noon o nawori hen ɗemgal ngal o heɓɓitima
heɓɓitima oɗo batu kam kala julɗo wona tijaniyankoɓe tan kala julɗo ene foti ardata sabi golle ɗe ko golle diine ɗum toɗɗaki o ko to o ko ga o ko ga o ko ga kay saɗi gona gati yanke ko jiɗɗa fof gona ene hani garata ka julda e julɓe ɓe waktuji juuleteɗi ɗi sa yeehi noon sa yeehi mbaɗade awraduji ma laabi ɗi fof ko laabi ko jettiɗi Allah alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu mataw mi yahana ɗo tan kono noon alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli nga barkeji serande leyɗele fo e barkeji almuɗum gurgunas nga barkeji serande leyɗele fo e barkeji almuɗum gurgunas